Yana na wadi phone mission. Madam. Per. Nice. Per min bayni dem. Per doyena. Per an jona dugi kala oli. No juste ni ko yidde arta nyiri on. Fammin don kadi vraiment gurno ngal madongal mi welti mi ha won gonga. Okay. Mais do ko jangu wasana mi nodu ko e modon. Après aran sommo kalunde no. So aljabi. Inshallah. Pura minen hande mi joro arde galle sax. No wax ngare gallam. No galle mi jorno arde hande ko mi wonno be fere. Mi ngari galle ben ba haldude. Kedem halan. Gallam ko mino e dom suuda mo. Te mi yida o andu hay batte adun. Donc non fotten tan. So mi nodon téléphone tout fotten do surtout ko do en so ko nokku godo. On pami. No okay ala problème mbodo mi yaha non. Après kaliso ko kalun so mo ngino momo. Mais père somo yo timude sa adrin doni burano père so maman ko ngarum mi ida tartama mi arno do pour yidon donc mi yon en kaji en pamdiri ala problème min ngetti non bede mon ma bubu inshallah okay ala problème non an kandanan père kandanan amu yu are kandanan père nandre wondo mi yalis ko from this batan hakila no ala problème jaaje fo père jaaje fo alwura kaba basa lettre naga fami amin do jodi amin forma okay fari ko jamdi no ma haji ti nde tawno kadi debbo moƴƴo jibinti ko ɓiɗɗo baɗo fayida nde tawno an aɗa ɓefti kam no feewi ɗum tagi mbawata jibinde koko waɗi fayida samba neldi ɗo hannde 5 millions yen mbawa kadi wattude e gueɗe men mbimi ko adinde mbeɗa waɗa hen hunde mbawmi ko noddudemo jewtiden nde tawno renndime dewgal ndendi ko aduna ɗum tagi mi watta hen hay baɗɗe so wona mi nodduma daño kalduɗen hen mi nani bon haalma weli kam par ce que aɗa wawno wadde feere ma tawa haalnan kam yo allah ruttingal on teɗugal hande kadi mi rutan ɗum e juuɗe ma parce que on a fait 30 ans de mariage ha joni mi meeɗan dañama ko muusi kala ko jimmi aɗa yiɗi kala ko mi yiɗa a yiɗa ala ko mankir kam ala mo jami moromam goɗɗo hami ndaara ɗum par ce que kala ko debbo foti waɗanede a waɗani wona min wona fanta samba kadi so ari so waɗi noon itti kalis fodde mi waɗa jungo ma hande ko weltade tan kalis ko haalis ma samba ko sambam ko sambam samba so neldi haalis waɗe jungo ma no mbaɗa foti wawi waɗirde e mbaɗa andi mbatta ko moƴƴi ko affaire programme gal e avenir ɓen donc ɗum ɗo mi ruttima ɗum aɗa wawi wadde ko jiɗɗa waɗde fof sans probléme ɗum tawi kam wiide mbawata jibinde ko waɗi fayida nde tawno ka debbo e baɗɗo fayida goɗɗo ko ha jande parce que gandano fanta nakata ɗo haadi gonga neɗɗo so moƴƴi waaw kay entré waaleykum salam wona bien ça va Mohamed mbaɗani sen jawori mbaɗani sen wona seli kam mawɗum bisimilla mawɗum kay jam tan jam tan kay mbaɗa mbayani haadude ala ɗum watta projet yi no wonde liggéey surtout oɗo saha mi jogino partenaire gon ɗum di Belgique ene ɗiɗo waɗi présente projet go oɗo saha ko yimɓe goni ko mais wona hay batte mon ɗo de omoye jam fanta Mohamed waɗa cugalɗo fanta galle ma tora ciɗo a sangal bane gorko sama voilà ça va? On a dit, on donne étudiants, on a ça marche. Ça va. J'espère qu'on a bien vu. Ah, mais il est. Aïe, bonhomme là. En tout cas, on a yanté dans le pays. Aïe, bien que la jambe là. Aïe, bonhomme là. Ça va, merci. Machallah. Ça va, on va donner un propos de Gassinde. Ah, Gassinde. Ah, j'espère que tu as la main. Il y a là. Hein? Problème tant qu'on va aller au camping comme ça. Il faut avoir qu'il mette comme connexion. Connexion.
dan ba joni no demi jagi tan donc laissez le meilleur après ko mi rawan non ay non do dum tan tan bi kan wala aya fanta mawdo ngam dare ganis ko jam di wodu mo wala bi sama ate sada mo ko bodo privé téléphone téléphone mo bu no yitu ci bi len aajo pour jango ko dana ka connexion sax mi wala connecté connexion al fa da mi mo ko connexion ñako ba ma ko ma ko ta connexion dal len wari yitu mo hala ko nit Darani professionnel anglaise. Yo de mono. Wala sa ko mu jama mo no dal mu kam ara ko ma ko parce que oro sam kam kany min ngut. So wonti ke de jogi di jar waya parce que ni kay do jogi problème ay ngi do alors so te dani ta jour ma jongandi ala ro bi comme ça tout le monde pour particulier comme ça on va essayer d'arranger ça. D'accord, pas de problème. Ci ko dew non bura après tin non tan tagi mo bala ni mus ngeen mi jottal dama dacc on jow sen wata problème amin da wadi ha boy ko do ko ya tan aussi ren inshallah tan ba pa sa wala c'est le gars wadai yote ala dino no boni anda be kono ke di sa wawdi ten fo bula no moditi comme ça kan fo wala équilibre do la ay min dew dum jini non awatan da gare comme ça mi tout ma pour basculer bar sa mari gal mon tam ma wonna inshallah mi gandal wona no may petit ko wona war ko mo war ko ko mami ya la problème mo mar gal wonde so ala de inshallah bismillah fi bari man wori lolu ya après bale ko ni jotté ay mi de ak la mo won ko ko kala mo do di ko ko ken mi la ba mais on a dit que joni ko ni matin awana kam do numéro comme ça so mi yi après mi choda ko so sa ni bi ta ngara ngara len comme ça ala man do len ngara ko ni ya wada ko mun do dama ay asu mona go ala mo di bi yara ni ko len so mama ko ma ngari biya mo len inshallah agu mo to so jebi Ok, merci. Dari soal dia inshallah. Ok. Kamu nak tanya? Ok, merci. Ok, jarang. Ya. Non, vraiment ma ngono way bu simoy o ngay joni ngay sango way fun ma fuddingo ko fuddingo hewni way ko fuddingo hewde ko yani kadi ngir fuddingo nadi ko way an sayi mi adima ga han on ko jinno mi jewten ko jam way ko jam to bolo ko yalla de jam amma jani kala ken faate min ngurna mam ala mun jewtude dum so wana an ana majani hakunda mi fanta 2 ans hande duubi didi hande min jaltiro nder hen non mera mo noddi kam téléphone wi banam debbo gonno do no woni ko namdi ka quoi en hurtoyo nder hen non min non ko mi mawni hangadi ko mi foti kadi addude debbo pour walla moy galle hen nder hen non ko mi kam mi wat fere mi rasa non ada andi min mi halni no be ni fanta puddima min jamondiri ami vraiment hami godidi ender hen non bimi ko kanyum tan desan doni non mero noddi kam halni kam jinnum ko yaade galle fanta e mais hade mi yaade ton il faut mi nodduma jewdi den hen quoi parce que hajile goto yonta quoi min nen mi jeewo ko kalda hol yiyande ma hen dum don ko fami am jadi alhamdulillah sirna do mom kal ko dañi aduna yo yetu allah al wawna ardo ni goddo won segni ma Allah ngara do tawni ay sehil ala mais anen allah dandi moy dum non ko sirna do mom kal to woni sen jogi jikko modje rek yen hono mudum ga mais dum non furi wonde si jinnado sen wone galle yeran bo mo wonno so yeyiran alay sago atne ko desonal mo yawan tampuri quoi mais dum non kadi ko wonde wonde fayida mais dum ngam mom a wali humujji ni mais dum haysa halnade mi ko hunten fonde wonde quoi comme dum no en fori wadede kadi anda yonti dum
kadi fanta ko debbo kadi ko debbo ko haalde kadi ko debbo settin donc haari programme ko yaatun koltaji naado ina moƴƴi ha may min hoorema so heɓitani en jaaran toon eyyi somi heɓani tan kadi yahan toon ko faman tan ko liggaaji mbayi noon quoi mais fanta kam banggue makko kam vraiment mbiɗa andi kam fanta haqiqi omo yinma te an bien sûr a yiɗi fanta no feewi mais donc ɗum kam ñawde Allah rek yo Allah waɗ ɗum quoi kadi ɗum nagam haali wayi comme noon gay yo Allah rew ɗum lawol ha feewa quoi mawle l'essentiel on woto kumpodiren en haydara ko kam non ala caɗele sabi min ɓe sikri hakkadi wona ceylagal won non ko ɓingu yimmo won non quoi non ala c'est caɗele kalko poɗanɗa ko lirima haalaɓe ceer ala caɗele mais mamoudou ay joni somi ummima rek mi ɓorima après mami ƴeew yaade ɗon inchallah ay joni jeyana yesso ƴeewa inchallah way ko noon